Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ɓayaw Pindi TV bisimilla monero ɓindu jayndeli moɗon weltare min dañta huccide mon kala saaha noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alhamisa hande koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama inde ko noon manama e jettode seren ɓe min jitta kay laal gotol calminama juura berta juude ñaga duwaw yupoye Sénégal e aduna o foof oɗo boro saw holluden caggal jaam duuma e nder leydi meɗen Sénégal e aduna o foof ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV ko wiɗon tan jokke wadde abonné e Pindi TV nana yaaha kono leeli jokke golle jokke darde moɗon e wadde abonné ha jettoɗen ɗo jettinoɗen ɗo walla birtoɗen ɗon ɗum noon yeeɓiyankoɓe dañde weltare addande won hande ko ɓuuri tengtude e jayndel ndi ene jeeya hanki ina anda toɓoli kewdi jippima e nder Dakar wuuro Lamorgo addi noon caɗele no saaha foof ƴewtodirte ni e nder leydi ndi so toɓoli waɗi ndiyameje naata e galleji ko way noon nane nder jayndeli ɗi duumi kono gardiɗo leydi ndi kay ɓeydi e Dakar dem dikki ko tolni tan bisuji nogas e tati ɗum ɗon nema en gar hen e nder jayndeli ɗi ko ɓoyani seeɗa en mbatta sona uddide roɓɓindu jayndeli meɗen e oɗo subaka hande e jaynde gendire Le Soleil ɗum noon hollete tan ko gardiɗo leydi ndi no jaɓɓortono ko tolni bisuji capantati e tati ɗiɗon bisuji noon ko bisuji Dakar dem dikki ɗi ganduɗa ete ɓeyditama ɗo e nder wuuro Lamorgo meɗen walla ɗo e nder leydi Sénégal ɗum noon gam ya garta o ɓuura tan webde e nder leydi ndi goɗɗum kay ko ganduɗa yete to diwan mo Keur Massar to ɓe mbi Mame Gana Kebe kay ari tawde Benno Bokk Yakar Mame Gana Kebe toon to Keur Massar tawi Benno Bokk Yakar kono e nder jayde Vox Populi ɓe kolliti tan ko caɗele toɓole ɗe addi toon to Keur Massar e banggueji goɗɗi e nder leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon ena ƴewtinda tan ɓe mbi yete won ko ganduɗa ete ko caɗele duumiɗe tigui gonɗe e nder leydi ndi saabu ɓe mbi ko tolni duuɓi sappo e ɗiɗi e nder leydi meɗen walla nder leydi Sénégal ene heewi so tooɓi inondation ji caɗele ndiyam daña ɗum ɗon noon ne foti ummanede ɓe mbi tan oɗo kay ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa wiyete ko Idrissa Goudiaby basnoɗo fittandu muɗum ɓe mbi kay warimo tan koko bal ko ɗum contre expertise o holliti ɗum woni konnguɗi ɗi ganda nani tawe nder jaynde Vox Populi goɗɗo mo ganda kay tawi Antoine Félix Diome woni oɗo Aminata Nguirane mo ganda ene heptinano no feewi e Karim Wade garen ha joni konnguɗi Mimi Touré wiide tan Casamance gardiɗo leydi ndi woni mo ganduɗa ɓuuri toon walla tan neɗɗo mo ganduɗa heptinama darde muɗum toon gam tan artirde jaam toon to diwan mo Casamance garene jaynde enquête ɓe gari noon koye caɗele ndiyam ɗe on ji omo ganduɗa ndiyam heeɓi ɗum koye koppi ndiyameje nadde e nder galleji gonɗe e beddaji ɗi ɓe mbi tooɓi ko tolni 84 millimétre woni capanɗe jeetati e 4 millimétre uji tooɓi e nder leydi meɗen ɗum ɗon noon addi dégaji kewɗi to kay wiya toɓoli ɗi gasani taw ena heddi ɓe mbi Ousmane Sonko holliti kay hoore muɗum no feewi faade législative uji ɗiɗo payaɗi garen ha joni e jaynde Las jiyon ha joni oɗo bambuɗo ɓiɗɗo kay ndiyam ene tolni koppi muɗum kañumne ɗum ɗo koye banlieue mo Dakar o tigui ko ɗon ƴewtinda ɗeɗo dijje ganduɗa naatite koye tooɓo woto tan ɓe mbi noon quartier ji kewɗi to diwan mo Keur Massar oɗo saaha koye caɗele ɓe goni ɓe mbi noon ɗo joni yiyate maire uji ɗi kay jippima tigui gam tan ƴewde walla tan wallidde ɓe ganduɗa ko kamɓe goni wondiɓe mabɓe ɓe mbi kay oɗo ɓiɗɗo gorko ɗonnowo moto tricycle kanko noon fi tan chauffeur goto mo taxi ha wasi fittanu muɗum caggal nde ɓe naggodirtuno konnguɗi goɗɗi woni gardiɗo leydi ndi ɓe mbi ko faye caɗele gonɗe e nder leydi ndi kay gardiɗo leydi ndi addi hen bawal muɗum garene jaynde quotidien Le Quotidien ɓe mbi Ousmane Sonko kay nana faɗa to titre foncier mo gardiɗo leydi ndi Macky Sall noon tigui ɓe bindiri ɓe mbi noon oɗo saaha toon to diwan mo Matam to ɓe mbi Farba Ngom wi tan ko Ousmane Sonko dañata toon kay jaɓɓowol belgol kono noon ɗum wi Ousmane Sonko wi ko ɗum hulɓinan ɗum goɗɗo gonɗo e caɗele woni hôpital principal mo Dakar ɓe mbi yete liggotoɓe muɗum kay oɗo saaha ɓe gonde caɗele hebde salaire uji mabɓe ɗiɗon salaire uji noon ɓe mbi tan ko ɗo joni nduɗo ɓe
keɓani ɗum ko ɗum tagi aɓene jooɗi ngam fadde hebde ɗiɗon salaire uji ngare ha joni toon to diwan mo Mali to porte parole mo MINUSMA kañum ko diwaɗo toon caggal nde arno yaade koyde jaam walla yilade tan jaam toon to Mali to kono noon ɓe heɓani heɗademo ɓe mbi ha joni to faye insuline ko ganduɗa dañɓe diabète ɓe ni kewi yette ƴettude ɗum ɓe mbi oɗo saaha woni toon koye ŋakkere ɗum ɗon noon wona ɓurale leydi wona ɓurale rafaɓe garen ha joni jayde l'observateur ɗum noon ɓe mbi tan ko oɗo saaha kay ndiyameje ɗe ne wawi addande caɗele wonɓe régime ɓe faade campagne gonaɗo saabu mbiya toon to banlieue to ɓe duttimay koɓe gowi woni ɗiɗo inondation ji ɓe mbi addi dégâts ji kay to quartier Ainoumady 1 et 2 to diwan mo Keur Massar ɓe mbi ko pont kesowo noon addi ɗum ɓe mbi ha joni tan to diwan mo Yoff ɗum ɗon noon to ganduɗa ko kañum woni pont de l'émergence koko tan won banggue mo ganduɗa koko yani ɓe mbi météo noon wi ko toɓoli ɗi gasani ha joni saabu ene wawi faɗede hande e janggo ko ganduɗa ete toɓoli ɗi ma yuppo saabu gasani taw ɓe mbi ha joni tan to banggal pétrole Sénégal ɓe darima noon gam tan darade koyɗe kese e tan ɓe ganduɗa kamɓe goni partenaire uji goɗɗi dariɗi gam tan wawa hebde walla mbiyen wawa liggodade banggal pétrole oɗon jayde les échos kañum noon ari tan koye ha joni e diƴƴe ɗe son ji natal ngal baɗa ngal yimɓe nani juwa e nder ndiyam ɗum noon ko toɓoli hanki ɗi addi ɗum ɓe mbi noon to cimetiére mo Saint-Lazare e Philippe Maguilène Senghor ɗum noon autopont mo Yoff VDN Keur Massar ɗum foof koye banggueji ɗi ganduɗa ƴewtidama caɗele ndiyam yuppiɗam toon ha naate nder galle ɓe mbi Rufisque centre ville mo Dakar ha fayi Guédiawaye Cambérène Parcelles Assainies jeeyama e dañɓe caɗele diƴƴe ɗe ɗon Aliou Cissé on ji natal muɗumen Sadio Mané ɓe payi to kay ko ganduɗa ko kañum woni CAF Award ine parane gam tan wawde yete hollidde ɓurɓe mantinade banggal football e Afrique kanko noon heddaki hen caggal ca Sadio Mané ne kañum ne ari gam tawtorede ko way noon ɓe mbi to cité Claudel to ete ko ɓiɗɗo debbo dañɗo duuɓi nogase duuɓi sappo e jeenayyi ko kanko tan waɗa drogué wo suka worɓe jane makko ɓe tolni matawe tato ɓe jane makko ɓe mbaɗimo ko fewani ɓe keeɓimo e ko way noon ɗum ɗon nani e nder jayde les échos e konngudi Ousmane Sonko ari tan hollidde contre expertise o holliti ko koɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Idrissa Goudiaby ko tan baraɗo te ko bal wari ɗum garen ha joni e tan mayde Idrissa Goudiaby ɗon ko hen keddotoɗen ha joni e nder jayde libération ɓe mbi kay ko lésion ji ƴewtinɗa woni gañandeli kewɗe makko kono kadi kadi fiyande nde ganduɗa ko bal waɗi ɗum koko pellaɗo ko kural tigui wari holliti ko way noon ɗum ɗon ne nani nder jayde nde ha joni ɓe mbi François Mancabou kankone contre expertise o holliti tan ko mayde makko addi ɗum tan ko gañande ganduɗa o dañi ɗum e hoore ha naggui keeci makko e ko way noon ɗum saabi o wasi fittadu makko e nder jayde libération ha joni fraude fiscale dañɗo hakkude Nestlé e laamu leydi meɗen ɓe mbi tan ɓe pawama ko tolne ko tolniyete e banggal fisque koɓe poti yobde e milliard uji ɗiɗi piccal nayyi ɗi ganduɗa aɓe jogani ɗum leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon noon ɓe mbima expert uji mbat enquête gam andude ko way noon ɗo e lebbi ɗiɗi ɓe tottira résultat ji ɓe garti ha joni e nanggodiral dañgal hakkude kay oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa dañi ko duuɓi 34 ine wiye Mamadou Dione kanko mo ganduɗa kanko wasi fittanu makko e haare nde o haɓanno oɗo kay biyeteɗo yete Babacar Babou ine dañi duuɓi 30 e jeeɗiɗi kamɓe ɗiɗo noon aɓe mbaddanno kanko Babacar Babou noon o wi tan addi haare nde hakkude momɓe kamɓe ɗiɗo ko ɓe mbaddi e tali o kanko joom taxi o tetti caabi moto makko ko ɗum saabi addi ɓe nanggodiri ha mayde ari hen garene jayde stade coftal ɓali ko kañum uddata ɗamal ɓe gari tan to CAF Award mo ganduɗa
foti dañde ko toon to ganduɗa kañum woni Johannesburg ɗum ɗon Sénégal ɓe mbi ɓe paari gam yaade tan to nete ɓe mbi Mané Mendy e Cissé Sakho kamɓe tan tawtorete ko way noon e ɓe mbi noon ene wayno El Hadji Ousseynou Diouf e Metsu Bouba Diop e Tony Silva hitande ujunnaji ɗiɗi e ujunnaji ɗiɗi e ɗiɗi wonno kamɓe tawtorano ko way noon hande ko woɗɓe jahata woɗɓe ɓe ganda cuuti konngudi mumen woni Seyni Ndir gardiɗo rewɓe waɗoɓe football be entraîneur o kanko noon o wi tan e football féminin o jangguiniɓe ko heewi hayso tawi eɓe jogui ko ganda ko nimso kewɗo moɓe nimsitta ɓe mbi Paris Saint-Germain ganna holliti hoore muɗum e match amical moɓe dañatnowo ko ɗum uddi roɓindu jayndeli meɗen garane hello wongo ɗum ko joni joni wonata hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV no mbaɗirten ɗum subaka foof e roɓindu jayndeli meɗen arde tan e ko ganduɗa kewine dume nder jayndeli ɗi ko adi ko woni banggal yiyete banggal toɓoli ɗi hanki e ko bonni ko fo e nder leydi ndi surtout toon to diwan mo Keur Massar ko kañum ɓuuri ƴewtidede ɗo e wuuro lamorgo ngo saabu toon to diwan Keur Massar to ko ɓurata addude caɗele nde woni toon ko diwan mo ganduɗa dañata ko ndiyam hitande ha hitande arta saabu hitande fof so toɓo ngo ari tawtata ko ndiyameje ganduɗa ina wonno toon ko ɗum ɓurata addude caɗele ha ndiyameje keewa rutto kadi naata e galleji ɗi pont kesso mo ganduɗa yete kañumne waɗama toon oɗon pone ɓe jii caɗele addani hoɗɓe toon ɓe kadi e ngal ɗon banggal kamɓene saabu nde tooɓi nde ndiyam ɗam non seulement koko taaji e pont oɗon ha autoji mbawa dogde kono kadi koko rutti naate nder galleji ganduɗa ene wone sara muɗum a ɓeydi toon kadi caɗele kewɗe ɗum ɗon foof koko ganduɗa tan ene foti ƴewtede e pont de l' émergence mo ganduɗa kañumne jeeyama e bonandeli ene woni toon to diwan mo Padoa to pont de l' émergence o kañumne won banggue mo ganduɗa koko yani toon to ganduɗa kañum woni diwan mo Thiesne toon ne wiyama won banggue jama mo ganduɗa koko yani e galle ha woodi cukalel e bammum mbasi hen pittali mumen ɗum ɗon fo woni ko ganduɗa ko caɗele dañde e banggal toɓo ngo e ko way noon ko laamu foti hen wadde ko kam ina sikka ma wat ɗum saabu e oɗo banggue oɗo saaha ɗo tolnaɗo e banggue campagne ene wawi wonde arme heddiɓe gam tan kamɓene ɓe mbawa wiide on jii ligguey wayni watini ha addana ɓe caɗele tawde koye campagne yimɓe goni koye nungu wona te Allah o toɓat wadde noon ɗum ɗon fo woppite hakkille goɗɗum ɗum woni oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa te kañum ne wari taximan o te koye dow nanggodiral tan ganduɗa ala fayida ne wawi wiyede noon saabu ko wawi hen wonde fof fittandu ne wawno wasde jeeyede hen so yeehi ha fittandu jeeyama hen woni ɓurti juuɗe te ko ɓurti juuɗe ko yiyete addi hande oɗo bone jaaha mbaloya dumbirdu e ko way noon te jarani ɗum haalluji ganduɗa ko haalluji cewɗi a memi ɗo walla a rewi ɗo a fotano rewde oya tetti caabi oya addi fiiɗum hawre saati ko ɗon balɗe mum fonno gasde o hawre saati on jii waasi fittandu muɗum kanko e banggal makko o nanni hoore makko wadde noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum wonno komin gaddanno on e banggal moɗon ruɓɓindu jayndeli e oɗo saaha e kabaruji won hen ɗimin gaddanno on hande noon woni tannete ko ganduɗa kañum woni CAF Award ɗum noon dañata ko toon to diwan mo Afrique du Sud to yete sénégalais ji ina paɗa toon ne jeeya hen Sadio Mané ene jeeya hen Mendy ne jeeya hen Aliou Cissé e kadi mo ganduɗa kanko woni Sakho kamɓe poti kay yaade tonnete ƴeewe noon holi rayaji ɗi ganduɗa ma totte Sénégal e holko Sénégal foti hebde hen ɗum noon wonno komin gaddano on hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko arde tan e ko ganduɗa kañum woni namdal ngal e banggue ndungu nder leydi meɗen beele foti tan ko fadede ha ndungu asamanu yuppo nde liggueyaji kewɗi pota waɗede
nde décision ji ƴette walla kay décision ji walla liggeyaji poti ko waɗede haade ndungu arde. Ɗum woni namdal ngal ene faade jaabowol ngol e onon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Aya Pindi TV. Yo Allah waɗanen jaami kisal bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗono e banggal caméra ko Mansour Sawalias Thiat e Ibrahima Thiombane.